Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu wi. Qul wi an Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a'udhu miɗo mooli. Manan bi rabbil falaq e jeyɗo falaq. Allahu akbar. Ay, woni dey way. Manan nde ɗo simoore. E simoore wannasi o woni sababu jippagol muɗum. Walamma raja'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al-Hudaybiyati fi Dhil Hijjati. Nde Annabi arti to e Umar nde Hudaybiya. Manan e lewru wiyetende Dhil Hijja. Aɗa andi Hudaybiya ko hitande jeegom. O arti noon wa dakhala al-Muharram sanata sabi. Muharram noon dewɗo hen o naati hitande ɗum woni Umratul Qada'i. Fergo ne ara e duuɓi jeeɗiɗi, wa faraga min waqati Khaybara. O gayni walde Khaybara, ja'at ru'asa'ul yahudi ila Labid ibn al-A'sami. Kamɓe hohoɓe Yahuda en, ɓe nden, ɓe dañi ɗe ɗo mette Annabi, ɓe ngaro e Labid ibn al-A'sami. Wa kana halifan fi Bani Zurayqin jasɗo. Manan ko gonondirɗo e Bani Zurayqin, wa kana sahiran ko bilejo. Fa qalu ɓe mbimo, "Anta asharuna ay a'lamuna bis-sihri." Mbimo, "An ɓuri wilde e ɓawde min andude min bile wagu. Qad saharna Muhammadan falam yu'assir fihi sihruna." Allahu akbar. Minen min mbili Muhammadu haydara mbile o amen ala ko nafata e muɗum. Manan wa nahnu naj'alu laka ju'lan, joni noon min mbaɗan ma jobdi. Ala an tasarahu lana, mbilana min mo sihran yu'assiru fihi. Mbilew ngu ina battina e makko, fa ja'alu lahu salasata dananir. Ɓe joɓi mo dinaruji tati. Fa ata ghulaman jasɗo ko hokkete. Dirhameje tati ne wiɗo ya Nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗum woni jobdi mum. Manan o are ghulam noon. Suka goto yahudiyan kana yakhdumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, on liggantuno ko Annabi. Falam yazal bihi hatta akhadha Musa data ra'si nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. O serani noon e Annabi, ha o heɓe e manan kanko suka o, o heɓi Musa data woni sukundu saɗa yeeso, ko samata e sukundu o, o heɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam Musa data o, sukundu ndu. Allahu akbar. Manan nde no heɓi ɗum, wo iddata asnanin min muslihi. E limore hunde e ñiiƴe yeesoɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam yeesortono, wa adahu lahu li sihri biha. O heɓi ɗum noon kanko suka o, o nawani bilejo o mbiyetene bile en. Wa kana min jumlati sihri suhratun min suratun min sam'in. Ina jeeya e jumla mbilew ngu portele, kañeeri, masalan, ala surati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbaɗi ɗum no mbaadi Annabi ni. Qad ja'alu fi tilka surati ibaran, manan ɓe mbaɗi e nder suura portele he, meselle maghruzatan tufaɗe hen, ihda asrata manan 11 mesalal. Wa wataran fihi ihda asrata ugdatan. Ɓe mbaɗi hen kadi ne gaarowol, gaarowol ngol no waɗi pible 11. Manan mbaɗi portele o, ɓe tufi hen meselle 11, gaarowol ngol ɓe mbaɗi hen kadi ɓe kaɓɓi hen pible 11. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kullama qara'a ayatan in hallat ugdatan. Ugdatun kala nde Annabi jangi aya ɗum woni fimde fifto. Wa kullama naza'at ibratun, kala nde manan nde mesalal kadi saami, wajada laha kadi alaman fi badanihi masalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam daña muusa ngol e ɓandum ne tina. Summa ma'anan yajidu ba'daha rahatan, caggal toon Annabi daña foftere. Wa kanat muddatu sihrihi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman. On woni dumunno ko balɗe 40 Annabi ne wondi hen, o qila sittatu ashurin wa qila aman. Allahu akbar. Eyyi, maana tan ko ni manan habaru o sifori kañum. Nde ɓe mbaɗi portele o ɓe ngayni e kañeeri ndi. Ɓe tufi hen meselle ɗe, ɓe mbaɗi gaarowol ngol, ɓe piwi hen pible 11 o. Ɓe mbaɗi ɗum manan koye juffa, koye somdu, leɗɗe piindi tamoroje, hen ɓe nanni. Ɓe mbaɗi ɗum noon e less woyndu, ɓe jaggi hayre weccirde woyndu nde, ɓe pawi ɗum noon e dow mbilewu ngu ko toon ɓe mbaɗi ɗum masalan. Nde waaji o fewni ha gayni tan, mbi ko ni ɓe mbaɗata, ko ni ɓe liggori masalan. Ɗum woni noon ayi qul huwa andi, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, e qul a'udhu bi rabbin nas fof so renti, manan ko ayeje 11. Aɗa andi bi rabbin nas ɓuri juutde, kañum ko ayeje manan jeegom. Oɗo noon ko ayeje joyyi, rendi noon ɗum woni pible ɗe e meselle ɗe. Wonno aya hen fof, aya hen fof nde jannga, ɗum woni mesalal manan sorto, manan ɗum woni fimde kadi ne fitto. Ɗum woni hawri noon ayeje ɗe masalan. Ɗum woni Allah kañum ko lamɗo de. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum tampini ɗum. Nde omo leli noon, hankandi omo wondi hen. Ɗon nde Allah haaji hankandi ɗum iwa. Allah neli ma noon malaikaji ɗiɗi, o woni hoore makko, o woni koyɗe makko, tawi omo leli. Eɓe kalda noon, eɓe namdodira. O kam ko heɓi ɗum, o wi o de ko bilaɗo. O wi hol bilɗo mo? O wi wili mo ma noon ko kaari. Ɗum woni Labid ibn al-Asam. Ko wildi mo, o haalani o e haali noon no wildi fof Annabi sallallahu alaihi wasallam ne heɗi. Hoto o waɗi ɗum, o waɗi ɗum koye Bi'ru Zarwan. Ko toon waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam noon fini. Yamiri Aliyu noon e Zubayru e Ammar ibn Yasir yo nja mbeccoya woyndu ndu. Ɓe mbecci woyndu ndu, ɓe jaltini toon noon ma noon ɓe itti hayre nde, ɓe jaltini juppu o noon. Ko heen woni musaɗatu ra'si e asnanu muslihi e wataru o fof ko heen. Aɗa anndi kañum ɗum ala ina laaɓti haa maayi. Ɓe ngaddu ɗum jooni haa yeeso Annabi sallallahu alaihi wasallam, nde o wi tan, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Tan ko ɗoon ko e yeeso makko, tan mesalal, ko saam tan timbi timbi. Manan qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa. Tan kadi gasi, mesalal kadi manan kadi cengto, fimde kadi manan fifto. Ha yehi wonnasi to tan, ɗum woni manan 11 o gasi, woni manan pible ɗe piftima, manan mesele ɗe jeehi. Allah ko lamɗo no feewi.